hoto min pay ko ruttindi teddungal élage Baaba Maal e leñol ngol e endam dam Baba Gaysiri Bokar Ndiongo yimo bisimil ane endam ma Baba yimo bisimil ane endam ma Moussa Sow Baba yi bisimil ane banden Baba yimo bisimil ane bisnguma a tacci maaje de a wirtima gure de a wirtima galleji ɗi a wirtima dame de a wirtima moƴƴuɓe ɓe a wirtima joom duwawen ɓe mbiya mbeɗen ruttuto mbeɗa ya mbe ruttuno e teddungal élage Baba Gaysiri Bokar Ndiongo yallah teddini minen ƴiƴam baba ɗam minen ñeñɓe Baba Gaysiri Bokar Ndiongo ɓe min mbima bisimilla ane bande ala ko ɓuri ɗum ɗo tidde ñalawma oɗo tiiɗa tigga enɗam ɗam foof mbiya mbeɗen yaaha mi ruttini teddungal Alsamba Aw Jobirani yero Malik Mbañay marale mo koddo ndaw mo jiguen ma macca waalo Baba Gaysiri neɗɗo jigui ko gueɗe ɗiɗi e aduna holkoni dimu woni dimu ko ndena hoore ma nanema woni dimu ko ndena bande en nanema woni dimu ndenoɗa ka he janane nanema woni dimu jaña ndenda e bandiraɓe ma nanema woni dimu gona kaare siru nanema woni dimu tawɗa gona aɗa woni julɗo gona julɗo nanema mo Samba Coumba Diaw Gaynde Gui Borom Malen Guine Alsamba Aw Jobirani yero Malik Mbañay marale mo koddo ndaw mo jiguen ma macca waalo Baba Gaysiri Bokar Ndiongo Amadou Bokar Ndiongo Fatimata Bokar Ndiongo an tan woni mo gandanɗa hoore mo ta ɗum totta lijasa de Saint-Louis Sénégal yoyo waɗe juma woni mbojeni woni élage Baba Ndiongo pulaari neɗɗo sene yeeya bammum yo yeey ganduɗo bammum sa yeyimo anda bamma sikkar bu fof bam woy koto bammum mi haali hanke konngol wamronkoɓe mbi jege bora jiila ka ta kenema la solution te mbi ko lingu ummi men maayo faye pohpohal ha heeɓi leydi hande solution mum gasi Baba an woni maayo yimɓeɓe ko ngari ƴooga jara belto ko ngari ɓufto hen belto so ngari lawƴe hen kahimumen belto Baba an woni maayo kono Moussa yallah teddini an woni lamɗo gorko ɓi tabalde e ɓolde towi laamu satti laamu mu jombani lamɗo wordirowo sike laɗitiro kayita joom kosomin ndu yumum jinggani kaldowo tubakoɓe nottirtoɗo banque jabtoɗo kapsuŋaji bekuji Samba gorko galle bamgo poddiral juuti ngani e gongala holkoni gorko woni gorko ko mbaɗa galle woni gorko ko balla bande en woni gorko balla ƴiƴam ma neɗɗo woni ñamane jogini o jeeyaɗo hay soko mbutuma fowama hay goto wawi yoɓandema ndeɗon ñamane holkoni ñamane nde banda men woni ñamani nde sa yettima wurma joguiɗa ko temedere ma rende bande en holko tagɗi gonɗa ko yobde ñamani ha joguimo nogas ma rende mabɓe kono sande ha naate wuro ngo jogoto e ma jikki kono an a wawa hande arde wuro ngo mbiya wuro ngo waɗanam walla wuro ngo tottam ala ko an tottat wuro ngo an jogini wuro ngo ñamade min mbima bisimilla ma e galle ma bisimilla ma e enɗam ma bisimilla ma e ƴiƴam ma bisimilla ma e gueɗal ma Abou Pa min fof min denti Oumar wadda nana to e gueɗe ɗe eɗen gandi waktu o heewani naalonkoɓe men nana grand théâtre ummiɓe Mali ɓe Baaba Maal waɗi invité Seykou Baba Bambino en gueɗe fof nan pada kadi ñalawma o hande ko ɗum ɗo tan heddi vendredi o janggo paaɗen ko grand théâtre minen amen mbawno haalde ha janggo tawno Baba Gaysiri Bokar Ndiongo goto fof ne jogui saggal mum minen somin guimo min mandilat noon kala dimmo momin jii aduna an ɓuurani amen barke Cheikh Tidiane mbimi koye aduna an ɗum noon minen kala momin jii e aduna an ɓuurani amen sabu ko tani amen a jañi a hokki amen a walli amen a teddini amen minen somin jeehe monde ancewo min ganda min mbaɗi dunde babadam nde min nickel sababu ko tani e tanam wudi biram soggo jaaki Alsamba Aw Jobirani yero Malik Mbañay marale mo koddo ndaw mo jiguen ma macca waalo Baba Gaysiri yallah teddini bande min min mbimon bisimilla mon e enɗam mon eyi bandiraɓe musidɓe tedduɓe mi woni kala e meɗen min calmini ɗum inde mum e yettode muɗum kadi ñalawma hande ko ñalawma weltare mawde
immade en Fouta ɗofade toon immade Nouakchott immade mana gandanɗa hoore maɗa Mbagne immade leydi France immade Ndendori immade Hunare immade Thilon ɓeɗo pop immade Sinthiane Padalal e immade Wayli Diantang ɓeɗo fof mbaɗa délégation ndewa neɗɗo goto holi on Moussa Basso ko gorko cuusɗo ko kikiɗe goto min gandodiri min jewti seeɗe o ngabboyi tellimi patumi Ndendori ɗo Hunare ɗo ñalawma goɗɗo min garimi ɗon ɗo wefɗo o telli min kaldi min namdodiri Seydou Baaba Maal jeeya ko Mbagne wiyete ko Baydi Baba o wi ko kaw makko mbimi nima nokko perdirimi ɗon haala ka sukkiti kalmi hakkudemi Baaba Maal no wayi o wi mi jagguima o wi Baaba Maal mi yiiɗi ɗum ɓuuri duuɓi temedere ala fijirde nde o fiji nde mi naatani leydi Mauritanie e Sénégal ala cassette mo waɗi momi wawi yimandemo morceau ha gasa kono mi andamo o anda kam mbimi ɗum iwi hande nden majjere iwi hande caggal nde min kaldi ha gasi tottimi numéro makko o yimami nodde waɗi ñalawma goto o noddimi holto gonɗa mbimi gonmi ko Ndendori o so jinmi so ala ko jagguɗa garanɗa gortonoɗa kam waɗi ko ñiiri cengle joom suudu makko wiye Houleye Diallo defi ko hay rottani min ñaami hamin kaari min naatani yewtere Baaba Maal e diɗal muɗum dande leñol kaali noon hakkude Baaba Maal oto accami fena mbimi Baaba Maal kaddi gurdamam min dande leñol si kaddi gurdamam kala ko Baaba Maal yiɗi gila ñalawma ha nangue muti min ko ɗum tan woni ko mbaɗanmi jiɗɗo Baaba Maal fof mbo yiɗi Allah mbo yiɗi ɗum yiɗa Baaba Maal ha jamala e mum on mbimami o ñande mbimi Moussa dande leñol fof ma haalde muɗum numéro Baaba Maal nan ɗo e nder poosam he kono mi tottirama somi tottima ala teddugal saabu o andama kono mami waddu kalda e Oumar Waddu o haalde Oumar Waddu kalami Oumar hol kanko noddumi Abou Pam kalmi Abou Pam hol kanko Abou Pam noon ko haali noddumi Hadara Diak kalami ɗum hol kanko mbimi Baaba Maal mi hokkatama numéro muɗum par ce que o andama sa noddimo wona noon yarata ma wonno gandirɗa e Baaba Maal ɓuuri yodde no ɓuuri fewde Allah waɗi ɗeɗo golle 40 ade dande leñol weeɓani hawrude weeɓani teddiniren hen ɓe wonɓe ɗo fof ko yimɓe ɓe liggodirte wona hen mo faggi joni joni ɗum noon Baaba Maal o wi min noon dande eɗen jaaha Dakar mbaɗa nawta lettere kono Baaba Maal e batten fawani ɗum ñamdu meɗen ko min jogoto jippudu meɗen ko min jogoto ko mbaɗanmi ko noon ko heddi ko surprise aji gonɗi nder ɗum noon so Allah jaaɓi sen jeeyi Dakar fof ma yimɓe fof kawru Dakar ɗum noon Baaba Maal kalifa ma Allah o hokkuma junngo Moussa kalifa ma Allah o jeeya ko Thilon ɗon ko ceerɗo mbeñu ganna Samba Mariame Mawlo baroko sandigi segama saɗaka ñalande neno makko jeeya ko Thilɓe Mbagne Samba to wiide cuuɗi tati gabi tati ɗum mabal jongo ma artoy hen ko toon kala mo hokkani leydi Waalo walla mo hokkani leydi to hoɗi wawa hodde e nder Mbagne ko joom gueɗal to Mbagne to mi yiiɗa junnade min hande ko weltade heeɓi kam nde won noon neɗɗo jiɗɗo ko jiɗɗa kadi ari addi mana ballal muɗum on so tawi aɗa joddima e muɗum a joddima neɗɗo mo korsinɗa neɗɗo mo jiɗɗa a wawata haalde no feewi kadi ñalawma o ene raɓɓiɗi mbiɗa wawi haalde ha weeta weltare ñalawma o ene raɓɓiɗi mabal jong alhamdulillahi rabbil alamina ene wodene juulɗo ko adi ndene fuɗɗo golle o manta tabaraka taala teddutoɗo o yetto nuraɗo makko sallllahu alayhi wa sallam nikel ñang Allah jarama a jarama machallah ni teddodirnoɗen Hammadou Hunare 72 heures Hunare dokkuɗa min teddugal a jarama Harouna Sy Allah jarama a jarama jonde hande nde ko yimɓe ɗiɗo gonɗo yimɓe ɗiɗo wonɓe ɗo ɓe ko ano e Baaba Maal onon goni sababu o gorko cuballo noon mi haalata mbeɗa luuka mi haalata mbeɗa jarfa kalama tan ko fodde wonde hakkude amen nde Pulaar wi saɗa haalda e neɗɗo woto hoolomo kaldata o ko hoolo ko kalta ko fulɓe noon mbi so ɓiɗɗo jibinama wurani ɗum ko hoddiro Allah ɓe mbi so jibinama o janggani ko bam makko ɓe mbi so jibinama o dañani barke ko nena makko albarka Allah e gurdam ma albarka bamma e jangde ma albarka Aissata Samba Boubou o Yasine Waddu e barke o ko joguiɗa ko ene heewi ene waɗi barke ko joguiɗa ko ene famɗi ene waɗi barke o ko ɓi Habsa Moodi Ramata to taniraɓe dewu kuno e ɓooyi kuno e paari kuno cuuɗi tati gabi tati wotoru walde sayna ɗon o wiya Moussa Habsa o yetta toon ko Diop to kosam nena makko ko Mbagne Elage Baaba Maal ko jiɗɗa ko ɗum miñe o yiɗi ko ɗum ɓiye o yiɗi ko neɗɗo développement
ko neɗɗo social ko neɗɗo culture amo walla amo safra amo ñawda amo gollina amo renda to bange cilon o wiire ko Moussa Boubou o yettere ko Sow ko ceddo peccowo keeri pecciru keeri mayde Allah waddi mine makko amin guurde e makko délégation makko nana jooɗi ummiɓe Nouakchott délégation makko oɗo ko ummiɓe Waali Jantang ummiɓe Sinthiane Padalal ummiɓe Ndendori Kaƴel min goto gummiɗo hunare ne arde e makko hunare hande ɗo hoɗi ɗo holko honnimo ɗon o jogui ko double nationalité ko nationalité Mauritanie ko nationalité Sénégal ɓeɗo wonɓe ɗo ɓe fof kamɓe gollitta oɗo gorko toroɗo Samba e Ngari Juma e Jama tikka moƴo dofte rewɗo alluji ɓi galle mawɗo ɓi jibinande moƴƴere wiide ne wawi bonani wiide wawa bonani judde saaha bonani raɓɓide saaha bonani boni ko neɗɗo daña saaha so saaha o yonti ene haale taw hunde ala ko bande mbawi sifade saaha ma Allah dandi hen o toroɗo daaɓo darde mo raɓɓiɗani haqqille mo ganduɗa min gaddanimo ɗo amin kalnamo amin kalanma haalama e makko wona minen gaddimo ko kanko addi min wona kanko addi min ko minen garde e makko o wi Moussa windam o wi dande leñol waɗi signature a waɗi validé o wi hol yon ñalawma o wi le 12 o wi mi kuppa biya mi ara mi tawe gallam nanɗo otojam nanɗo rewɓam nanɗo fof mi jeƴƴini sowona ñande jiiduɗa e bammal jaaɗen samedi hunde nde gasi mi fatta gallam aha Moussa hay hunde addanimi de aha Moussa hay hunde dawnanimi sowona arde sinkandema e ñantandema e yiidedema e yonnude ñalawma hakkude ma e bammal hakkude ma e dande leñol min mbima saw ko neɗɗo jaɓanno salo ko fof ene ɓuura ɗum nde won noon neɗɗo bammal mi meeɗi wiide bammal Pointe Noire mbimi an woni gorko cuballo demowo guesa mum wuuro mum rena ɗum guesa mum waji goto ne daari wiye Ablaye Mbaye Dia Signe Bamɓe o wi hol sababu mbimi Baba Maal so remi guesa o watta grillage o watta mur o wiyata nickel ya renoy so gaynako ari wiyama jeeyi ba wiyama Baba Maal wiya tik goɗɗo ɗe ɗon woto bondude guesa Baba Maal goni an aɗa remi guesa ma hurum ma ene renanma guesa ma hurum ma ne renanma guesa ma e jibinande ma hurum ma ne renanma guesa ma e cubalagal ma hurum ma ne renanma guesa ma e gendiyankagal ma hurum ma ne renanma guesa ma e ndimagu ma hurum ma ne renanma e guesa ma kala mo jiiduɗa ko ɓurɗo bandu men hurum ma ne renanma guesa ma kala jasɗo mo yiɗa wonde ala ko yiɗi wonde wona sehil ma duuɓi 4 gila min jibinaka ha ɗo gonɗen ɗo kala mo jibtineɗa kala mo puɗɗoɗa komo moma a dañani sehil kesso sona garɗo ɓeydi so ɗon ɓenni min payi koko woni koyɗe amen ko Haruna Mamadou Touré Moussa Soba caggal nde o namdi en kalinimo staff dande leñol Elas Baba Beydi Maal hanki tawi hen darani oɗon wutte ko hol yon oɗo wutte jeeyi ɗum ko Talla Faye mbatta ko jungo kaw Baba Maal rokka kaw Talla oɗo Talla ma Coumba Faye ko baaɗe o ɓiye o miñe o Moussa Ba Sow o wi janggo saɗa yaha ya ñantoro oɗo wutte jeeyi ɗum ko Oumar Wadde dokkata ɗum ko kaw Talla rokka hande ko woni manager général liggol golle jooɗe bawɗe aduna fof jiɗɗo aduna fof ɓeyduɗo Baba Maal ɓeydiɗan leñol o wi ɗum mana wuttu mum ndeni kaw Talla Faye jarama hol troisiéme wutte o ko suka dariɗo mo ganduɗen gandi ala ko yiiɗe gurna muɗum sowona Baba Maal eɗen gandi ko meyɗi wadde kursi goto Ndendori Dakar Ndendori taw mana ganduɗa hoore maɗa holko sumno e matériel Baba Maal premier concert Baba Maal Ndendori nde wiyete mana 22 heures taw natti Ndendori concert o continue on wiyete Abdoul Khadre Diak kanko jeeyi wutte o Abou Pam yo hokko kaw Talla oɗo wuttane